Salam sama gars, bienvenue sur votre chaîne Game Pulaar TV, c'est comme toujours avec Barou Mbalo. Hande gari men gartiro émission Gandiranta, c'est très spécial. Men gaddido invité mo Gandiranta hande ala baɗoɗo mo présenté e der Fuladu. On ji yeso ngo rek kala mo Gandiranta yi yeso ngo gondo Fuladu hettinambo parce que hande makko mo holliri golle makko ha hande côté domaine omo woni o ala lamdoroɗo makko woni hombo on ɓe biyata taxi Mbalo. Mi salminamo mi ɗalamo salmodira daroɓe en ɗo der Game Pulaar TV taxi. Mi salminama mi ɗalama calmodira ganaɓe. Voilà, mi salmini Game Pulaar no Game Pulaar TV mi salmini kala pullo ɗo wawi wonde kala pullo bawɗo larde Game Pulaar TV mi salmini ɗum mi juurima ɗum no feewi. Ok, o woni taxi Mbalo on jimo salmini ko larta en ɗo ko mais hande taxi Mbalo quoi hande si a waɗatno présenté mo Gandiranta hande i laara taxi Mbalo ko e TikTok e fuɗɗimo yiide anda hombo woni taxi Mbalo en réalité quoi. Taxi Mbalo hande horo woni cosaan muɗum quoi exactement. Min cosaan o ko Fuladu komi ɓiɗɗo Fuladu. Horo e Fuladu. Min godami ko Kolda Sikilo Nord. Ok, taxi Mbalo hande cukago muɗum hono immori quoi ko a immiran est ce que taxi Mbalo rewi e janggugol école en walla janggugol alquran walla ko wodi ɗo dewɗa avant hande e TikTok quoi. Avant de TikTok mi janggi alquran mi janggi français seeɗa. C'était 2002 mi adda almudagal no l'an 2000 mi adda almudagal 2002 mi waɗi 5 ans almudagal après mi déménage mi ari Thiès mi woy Thiès mi hooroy Fuladu mi jango mi hoori ko 2012 mi jangi école 3 ans mi wuɗɗi école. Mais a jangi alquran ha ɓooyi buɗɗuɗa quoi est ce que alquran hande a yeeyi hen ha jottiɗa niveau ji goɗɗuɗi quoi walla ko wadde maɗa niltake ha jaltuɗa e alquran no alquran mo mi jangu ɗum duuɓi joyi kono beru ko jangumi hen ko mino andi ɗum mino wawi ɗum goɗɗi ɗi mino liggora goɗɗi ɗi mi liggorani par ce que mi jangu ha ɗo ba mbaɗi déménagé ari Thiès mi ari mo gantawde ni mi woppiri alquran o kono woppi on woppani o par ce que min waɗi komi liggortanin hen e nder alquran he wano juulu en wano ko Allah haaɗi en goɗɗi en mino andi hay mino waɗa mino tewo han kono mino andi goɗɗi ɗi Allah haaɗi ɗi wona noon piw ok mbiɗa kadi a rewi e école e quoi école comme no o nanguira Fuladu ni an o nanguirnoɗa o lako seeɗa ɗala walla ko wonko jiiɗa en gandanta hande cikkuɗa warama nabde dula goɗɗo quoi tawɗa na wallen kono jeune ji Fuladu kewɗe ko heeɓiɓe école he ko quoi. No école mom ɗum ko mi meeɗaka ɗum hono wire mi meeɗaka ɗum welanede ɗum komi janggoroyanno tan par ce que min ko 9 heures natannomi te ko alors ko 8 heures 7 heures wonno rendez vous classe kono min ko 9 heures tan natannomi ko natananoma 9 heures te ko 8 heures natata 9 heures ko natananno kam ko taw welanani hono wi taw welana hakkilla mo welanano ka école fereng ɗum waɗi kala mi ɓooyani hen par ce que kala ka welanaka a ɓooyra hen. Ok, on ji o woni taxi Mbalo hande hewɓe gandara jar neɗɗo o taw koye TikTok he tan ɓe jiita ɗum quoi donc c'est important on tigui ruttitoto ɓaawo seeɗa quoi donc hande gimmiɗa rek yimɓeɓe jiima e TikTok he quoi ari natugol maɗa e nder TikTok hono yaari quoi inspiration hono ardi quoi. Inspiration noon komi fansu ndongo gommi ndongo pansumi garmi puɗɗormi ko ojoji min ko ojoji baɗannomi mi nulda neɗɗo o ojoji ɗi taw mi ala TikTok woni ojoji WhatsApp quoi. Ojoji WhatsApp baɗannomi nelda neɗɗo exemple ɗo mi ƴatto neɗɗo mi ɗaɓɓa numéro makko mi nelda mbo ojoji walla mi ɗaɓɓa numéro makko mi ƴatto mbo e contact makko he. ƴattoɗambo pourquoi ko a immortan jaa ƴattoɗamo walla ko wodanmo watta ƴattoɗamo ou bien c'est comment. Manam ko si joom on waɗi no attaque ndongo woni haali he ndongo haalaji ɗi mi welanaka an mi domando numéro mun mi heɓa ɗum he musidɗo mun walla he guel mun walla mi rewatde debbo mi heɓa hen numéro mun mi ƴattora ɗum noon ha en fait no keɓoymi compte TikTok ni koni. Ok, en dartoraw e ojoji ɗi mbiɗa ɗo a neldanno neɗɗo ojo par ce que ɗum kadi ko cuusarde ɗum walla ko yidde maɗa noon ko yettino ɗon walla c'est comment quoi ha ana jarantama ɗaɓɓude numéro neɗɗo pour ƴattoyomo e risque ji gonɗi hen ɗi quoi. Ɗum min mi wawide cuusal i tawa e yidde i tawa par ce que ko jiɗɗa ko cuusata neɗɗo yidde mum nde suynara ɗum e yiddere mum nde hollara ɗum watta ɗum happuɗo hatta ɗo walla hana ɗum niveau o foti hadde o Ok, mais est ce que a meeɗi hen heɓde ñalande quoi par ce que neɗɗo ana waɗa jarɗin affaire aji hen wasata jour o keɓɗa hen jour o Gandiranta moylolu quoi keɓa hen probléme quoi est ce que a meeɗi hen heɓde probléme. Probléme manam pour comme ɓe ɓagannoɗa numéro aji mabɓe ana ɓe ƴattoroɓe quoi est ce que ala meɗɗo hen portude ma plainte walla sa waɗoyama attaque physiquement quoi.
no ala meɗo wadde attaqué kono mi heɓi hen probléme e min convocama hen pelenti mom ɗum pelenti ko joguimi ko ɗum kontota ha pelenti ji am ɗi ɓuuri duuɓi am ɗi danaka ɗo wonɗo actuellement ni manam taxi mbalo ɗi hebbini pelenti ji quoi pelenti ji am ɗi ɓurtu par ce que pelenti ji am ɗi mi anda ko jeelu ɗo wonɗo pour mi waɗa ɗi ok avant en garde actuellement quoi parce que hajo enen ko wonno ɓooy ko quoi o wattu ɗon pelenti ji ɗi keɓanoɗa ko yahano noroɗa police ou bien ko pelenti ɗi haalani tan haɗa no après waɗe négocier haɗa ɗon quoi tari kemminoroyade ɗiɗa piminoroyaki tari ɗi noon mi noroyi metti noon par ce que haala waɗi coow waɗi leɓama ha mi yalti hen noon woni mi heɓani manam mi heddaki hen d'après premiére ji ɗi depuis nde noon ɗi porté à tout moment min danaka lewru mi heɓa pelenti walla lewru mi heɓa pelenti ji ɗiɗi ha pelenti mon ɗum ko minen bokki nene minen bokki baba danaka manam pelenti ko onon bokki nene onon bokki baba ɗum woni nini ok ɗum woni haala taxi mbalo en garta kadi ha joni pelenti je par ce que en ɓeyɗa natude débat quoi par ce que woodi to en jottaki te min andi toon kadi pelenti je basata toon wadde quoi mais avant ɗum taw mi yejimma lamdade inde taxi mbalo nde hoto nde ɓuuri quoi taxi mbalo ko almudo gonnomi minen ko min jahanno min jeeloyoro woɗɗi min gara min gari o ñam min gala ben tampi mine en 3 ans moɗoni a yirde am almuɓe nde ɗum ko waɗi ko 2005 mbimɓe ɓangen taxi min ɓangi taxi min jotti min gala passe soforo yo yoɓereta ko 500 taxi kolda ha joni sa ko 500 sikku min jippi mbimo min gala passe mboyo pour hoɗo mbimo min gala passe tuma mo letta min nafi leydi jungo am nanago mi ñappi mboro guirero par ce que ñappaɗo guira he leydi yo yiira joni perdi contrôle après ni min jaahi min dogi ni ɓe mbi kam taxi man o ari awa taxi man o riwa en mbo ari ni ha taxi o ara manam inde taxi nde ko toon iwri quoi ok mais hande a haali mbiɗa ko nongo natinima manam ko yidde maɗa nongo addi ha natuɗa e jaranima sa wadde attaque yimɓe quoi relation maɗa e nongo hoto iwri relation ma nongo noon ko 2019 ha min puɗɗi mbo fuɗɗi kam accidde hakkille min noon jimmimbo ko 2016 ɗon min ɗon puɗɗum mbo heɗade ha 2019 noon mbo fuɗɗi kam accidde hakkille min ɓaydiri contact ji mino laara he makko mino mbo abboro min dogara ɓawa makko ha Allah waɗi noon no pommi mbo yidde yo mbo ɓuuri kam no yidde mino tini ɗum wona fi kaale o wona fi jawdi ndi wona fi star ya o wona fi ko mboni star ko wona fi ko gommi taxi ko mana ko mbo yiɗam nder ɓerde makko ro mi tini ɗum noon te entourage am mo kalan woɓɓe tini ɗum o mon kam yiɗi ha mon kam waɗi mon kam tini ha ɗum mino welti ɗum par ce que hande a wano yidde neɗɗo no jirrumbo ɗo ni taw mbo tinani mbo yiɗani mbo tinani awa ɗum ko défaite am hanno mi wawi wiide min mi heɓani défaite mi heɓani ella d'après min ko gabbimbo ko par ce que mi yii hen avantage boyi mi yii hen par ce que mi yii hen ko palnomi ko kala mi heeɓi ɗum mi yiɗambo mbo rutta kam yidde ok hewɓe noon ko lamdoro taxi mbalo no wayi e des réseaux sociaux ni est ce que taxi mbalo e jogui famille walla woɓɓe ɓe o est ce que mon jogui musidɓe oto musidɓe makko ɓe goni quoi relation maɗa e famille maɗa hono woniri quoi famille o moom famille o hono wiire famille o min pamodirani par ce que hay wona réseau o han ɓoy min mbawi wayde famodire hay wona vidéo ji ɗi han ɓoy min mbasi wayde famodire kono vidéo ji ɗi waɗi ha min ɓeydi wasde famodirde par ce que nini aucune musidɗo min jogui musidɓe kono aucune contrôle aucune hono wiide relation manam pour ɓe kumpe hono taxi waali han hono taxi wordi hono taxi firdi hono taxi waldi han ɗum on probléme min jogui on par ce que entourage mo musidal am ngal men bopodiri men laakodiri ngal kam ngal min gondani manam min galda relation ha gandanta hoorema ho ɓen kam tini walla ɓen kam baɗi sorale walla ɓen kam kumpa walla ɓen kumpano gorrum walla ɓen kumpano hay keɓmi probléme am min tan e probléme amo min andi no baɗanmi ha mi yalta hen ta musidɗo tawaka ta musidɗo anda ta musidɗo tinani ɗum on probléme on ko probléme am ok mais hande enen gandi goto no waɗi e famille muɗum quoi oɗum taki ha situation maɗa e famille maɗa ya yetti ɗon quoi famille am o noon ko guilinto ba am famille am o ɓe pamodirani guilinta ba am ɗe wuuri hana ba am mayni ɗum manam ɓittini kam ko ɓittinani par ce que min komi gorko min mi ɓiñara mi wullara mi waydara par ce que min andi mi woni hombo min andi hoore am min andi horo gommi min andi horo kala kaybumi ko ɗum addi ɓittini kam ɓittinani par ce que affaire famille ɗi hawni e hulɓini muusi
kono en fait mi wawi wiide ho ɓe battanani mi yila min noon wawide min wattane mi yila par ce que d'après si ɓe keeɓi probléme am mi tini tan mi darto hen te min mi heeɓi probléme am ɓe tini ɓe tinani ala dartoɗo hen par ce que mi heeɓa situation ala mbatta probléme min mi heeɓa probléme ha mi yalta e probléme me taw ko alors ko yimɓe am wano Abdoul Masta en Aspullo en min ko ɓe goni entourage am gandanta hoorema ha ko ɓe baddami communication ji ɓe gandata e gueɗe hoɗe hono hen wiide hono gorrumi hono ɓurdumi en fait MC Boss on ko musidɗo am on ko to ba hetti kam en fait siko affaire musidal han danaka on tan keddonmi ha wiide MC Boss jooɗi Île de Ngor wiide innene ko Boubacar Mbaalo on tan humpere no gorrumi on tan mi wawi de entourage am musidal am ngal te ko on tan manam pour mi leɓa ko jimi ko on tan yiɗani kam jaam ɓeɗo musidɓe am ɓe ok en natat directement e nder TikTok par ce que hande so tawi a inde taxi Mbaalo nanama ko TikTok ande a taxi adde ha taxi Mbaalo nana quoi hande vidéo ji ɗi battaɗi ko a immi tan par ce que hewɓe a wi taxi Mbaalo e nder TikTok tan ko affaire ƴattoje ɓe gaddata quoi hono vidéo ji ƴattoje ɗi gardi e nder TikTok he quoi ko a immi tan baɗɗaɗi walla ko woodi probléme ji ɗi au début wona ɗum wonno objectif maɗa ko a yaha haro nder ɗum hewrima walla numo deme noon min ko ɗum meeɗi wonde objectif am e nder TikTok quoi mana objectif maɗa ko mi alano ambiance mi alano dancing mi alano comédie min ko ambition am ko mi looɓi han mi hollira mi ño'ara si mi looɓanima han mi ƴattoma manam horo looɓiranamami kala manam ƴatto a mbo mi yiɗa ƴatte mi ɓaŋa mi ƴattoma par ce que hewɓe kadi mbiya taxi Mbaalo ko même ɗo ndongoyo mbo ƴattoto ɗum e nder TikTok ko ɗum addi compte o ƴattiɗo ndongoyo mi ƴatto ɗum par ce que nene ɓurani nene min ɗum ɗi jaranimi ha a yiyat mi wiya yo neɗɗo si ƴattimamam han walla ƴattima ha min taxi mi ƴattama han mi ƴattoro si goɗɗo ƴattima ndongoya mi ƴattoro ɗum kono des fois woɓɓe ƴattoro kam mi naata compte uji maɓɓe ɗo mi tawron vidéo ji ndongo walla vidéo ji aliwele konngol walla photo ji ndongo walla ko ene photo ji aliwele konngol mi a joom yo manam mi naati compte maɗo mi tawiro ɗum ɗo tawmiron ɗum addi ha ɗum waɗi saabi ha mi ƴattata komo taw alors ko joom ƴattinoma nene am ɗum gandanta hoorema min mi yittintinaki komi yit par ce que mi yiɗa wonde seytane ko ni noon jibinami mi ala seytane ya mi ala ɗeɗa dimale manam waɗa mbubbo ho mino yiɗima an alors ko taw mi yiɗanima manam a watta triché quoi mi watta triché mi watta mbubbo bose manam fi neɗɗo ko star mi waɗa mbubbo ho mino yiɗimaga dow taw alors ko der am si heeɓi probléme man taw mino welti walla taw heeɓi probléme ho wona probléme am mi wonami noon wonami on sila neɗɗo ay ok mais ƴattoje ɗe jeeyi ha woni kaaɗoyani e ƴattoroɓe wona joni wona woɓɓe attaque nongoɓe tan ƴattoroɗa woɓɓe garat keɓɗa e maɓɓe probléme personnel ƴattoɗaɓe quoi ɗum woni aroɓe ɗi waɗa commentaire ɓe quoi est ce que neɗɗo waɗa commentaire ƴattoma rek est ce que ɗi jaari ko mbaɗana ɗum vidéo an on kadi mbiyaka ƴattoro ɗum quoi neɗɗo waɗi kam commentaire am par ce que andu hayro état ro hayro laamu ko écriture ɓe ɓuuri fonkude manam bindi ɓe ɓuuri fonkude affaire ko vidéo par ce que ma toujours anduron ko big won toon toon ɓe dawiyan ko big ɓe jipporonina ko big ko ɗum addi min goɗɗo waɗi kam commentaire am midi 13h si mi yi han mi heɓa komi haalde e ma walla mi heɓa komi haalde e famille ma manam neɗɗo ɓe waɗima commentaire rek directement a waɗa réaction quoi ɗum ala bom jahen ha garen way mais est ce que kadi ana watta hakkille ɓe gandiranta ɓe dewa e maɗa ɓe baddidirama yimɓe woɓɓe quoi ɗum woni manam ɓaŋoɗo ran waɗa faux compte créa wano anni ɓaŋa photo je ma waɗa ron waɗa kam commentaire waɗa ron photo je ma e après ƴatto kam hen après min andu mi naati compte ma an photo ma tawami ron après waɗa comme si ko an ƴatti kam ni mais ɗin piiw par ce que mino gommi ko baɗanmi ko mino andi ko baɗanmi ko mino andiro kayɓumi ɗo ɗin piiw famani ɗin par ce que mi ɗaɓɓiɗo neɗɗo 9 mois mino ɗaɓɓiɗamo noon mo waɗanno wiide Aliou mi anda hayde kabanɗinto on noon min baddi ɗo ha alors ko keɓoyen photo makko joni ɗum piiw ko hakkil liggoro ɗum sina ɗuma tanno mi toñino te mi toñi hen sa kono joni mi yeehi ha mi faami ɗum joni mi wawra hen toñcude mi wawra hen toñji joni goɗɗo kala ƴattiɗo mo haywana kay wodi compte an mi heɓoya photo mum ma ɓooyi ma yaawi mi ƴatto ɗum hen ɗumuju fen manam ala ɗo warinto hay hunde tawra kam hen kala ok par ce que hewɓe sa keɓatno probléme personnel ayiya yimɓe ɗiɗo baddatni rek on tigui goɗɗo waɗa créé faux compte rewato taxi Mbaalo pour ƴattinamo goɗɗo o quoi
Zardin aussi quoi. Ɗi ko ɗin lebbi amamini ɗo ɗin pi joni mi famani ɗin mi sikkani joni ɗin avant a famano avant mi famano par ce que mi sikkuno compte ko compte ran par ce que min taxi compte goro jogi mi andano fo compte uji tari min compte goro gandirami ha han on kala jogimi ɗin pi fami ɗi mi sikkani mi ƴattore ɗo mo ƴattaki joni en fait hay sim fayi neɗɗo mi haalani haala ma han ko mi wiyama janggo mi ƴattoro mo walla mi hokkama date waɗa repousser dans 3 jours pour recess manan ɗaɓigol ɗin 3 jours ko pour ɗaɓigol wona fi hulde ƴattade mbo mi tafi o ɗum waɗanno mi waɗa noon kono wona wolde waɗa patient ha goɗɗo nodda kam wiya kam yo wona mi wonni goɗɗo waɗi compte mum ɗo waɗi ɗon photo ji am. Ok, c'est très important parce que hewɓe kebdi noon probléme hay min hoore am mi hebdi noon probléme neɗɗo waɗi créé faux compte yahi waɗoyma commentaire après tafɗa photo am et puis c'est tout quoi hamma manam ko erreur en lebdino hen avant yawrino quoi jarani komi arta hen quoi tiba ok mais hande balɗe ɓawa aussi mi nanno mi fayanan koye suuma he mi nanno mbiɗa aɗa ɗali ƴattoje quoi mi ɗalno ƴattoje kono mi wawra ɗalde par ce que mi wawra dal mi hori a wawra ɗalde ƴattoje quoi mi wawra mana ɗum a nangu ko faiblesse walla a nangu ko jambare ou bien c'est comment faiblesse manam ko yaade ko wa nattu quoi faiblesse gonɗo e maɗa o gandiranta c'est à jamais quoi wara ɗum wallinde quoi non ɗum manam ko tagoɗi am par ce que mi komi manam mi looɓiran mi holliri te yawri kala mi weltima mi looɓiran mi looɓi oui ok toujours mi nanama ana wiya nongo relation maɗa e artiste ji goɗɗi ɗi quoi der fula ɗum c'est comment manam ko wona hoɓe comme est ce que aɗa jogodi relation artiste goɓɓe comme bande maga en bande miijo en hamma tipse en genre ɗin côté ji toon quoi artiste aji goɗɗi ɗi quoi comme nanguirteɓe concurrence ji nongo hakkude maɗa e mabɓe c'est comment ɓen ala ko heeri men par ce que min wona men ɓen min mbatta concurrence par ce que wona men lawol gorol wona men waddu worru par ce que min waɗi programme han artiste woni bandima en bandi miijo en bandima en min lebdanno law mais min bayrodira ha joni ni min leddat si min kawri min leddat min jaldat min potoda par ce que oɗa bandi miijo noon on minen jogodi relation on min leddat buyi e min gokkidirana conseil ji hombo yo yii goɗɗo e ella ne haalna goɗɗo hombo yo wajoro goɗɗo minen ɗiɗo on noon on ɓuurami lebdude d' après artiste ji ɗi piiw ɗum woni artiste ji fuladuɗi min noon mi waɗani mabɓe concurrence par ce que min waɗi programme ho han ɗo jalijo innayo taxi innere ɗon alors que wona men ligge gore min batta concurrence min mbara wadde concurrence ok actuellement hono jiruɗa musique fuladu est ce que aɗa nangui musique o ɗi tega page manam koyɗe yesso est ce que hono jiruɗa musique o quoi exactement manam pour est ce que ana yi avancement e nder musique fuladu avancement e waɗa par ce que ɓen jima yimɓe belto koɓe ciforo ko mawɓe keɗo sukaɓe keɗo ha woɓɓe gabbiɓe hen ɗi jima hen ɗi coriri mayno sukaɓe génération meɗen ni gari kayen kala e jima e mbaɗa beru mumen no hano Allah faboroyɓe yo e tonel ɗo ɓeyɗa kala jaliɓe tonel ɗo jii hen koye mumen ɗi darna hen ɗi liggo hen ɗi cooda hen auto ji mumen ɗi jogui hen ɓeygure mumen famille ji mumen entourage mumen woɓɓe keeɓi probléme ji an no sehla e mabɓe ni e baɓen hen ñawdande probléme ji mabɓe ɗi e nder kalasaji mabɓe musical he ɗum ko buuyi mais ko cikkuɗa hunde wotere nde gananta ana yiyande mbiyande ɗum ɗo ɗi manque hen so ɓeydirama tan ɗi wawi ɓurde ni yarude yesso quoi manam ko manque hen ko wayno est ce que ana yi hen ko gandiranta hande ɓe ɓeydiri ɗum hen ɓuura yarude yesso quoi ɓeydigol ngol pi ko joom en mbaɗa programme ko mbaɗi ko waɗaki ha han kono bat ko ɓuuri ɗum kala ɗum woni ɓeydigol ngol joom on ko ɗi yawrini ɗi famina ɗin belani famina addani waɗa programme addani ɓuurɗi ɗin welde ɗum woni ɓeydugol ngol ɗum woni musique o yanta sina ɗuma joom ɗi yecciro ɓawo ɗi rutto he ɗin ɓawo tan ɗi ɓawo ɗi tan yanat toujours joom ko yawri waɗa programme ko ɓuuri ɗum ara wona tourné vidéo 300 000 han waɗa programme tirnani vidéo 600 000 wona double 300 000 wona 600 000 min ko ɗum bammi programme manam ɓe ɓeydara hen woɓɓe kadi minana woɓɓe mbiya taxi est ce que wona boromaɓe doole goni ɓawo makko ɗi batta mo financé quoi manam financé wano comme woɓɓe patron ji gonɗi ɓawa maɗa ɗi mbaɗama financé par ce que hewɓe mbiya taxi ɗi noosa quoi mino noosa manam beru ammo kono min mi ala patron mi ala yoɗo mayo mi okki taxi mentire min mi ala ɗum min ko hono wiire min komi neɗɗo kawniɗo min no burrumini ala ganduɗo ɗum tana ɓatti ɗum cuk wano massani on taw wirama taxi ni wayi kolo walla nanga ha gandago par ce que on gondumi ɓuurami wondude
ha walla as pullo walla goɗɗo kono amma ho patron woni ɓaawo am walla joom dole woni ɓaawo am ha komi heɓta hen probléme walla goɗɗo waɗa kam hen créande walla goɗɗo waɗa kam hen lippude hay gooro wonani ɓaawo am so wona Allah ran ok mboy ko Allah ran woni ɓaawo makko ɗum woni haala taxi mbaalo mi ɗalama bara baynodira ko larano en ɗo ko ana jogui kadi message o gandanta ana falno wadde lancé hatta mbaɗa ɗum lancé quoi to ni lo ran yimɓeɓe hombo yo ɗum woni fuɗɗi ɗo noon hombo yo ko watta ko anda ɗum watta ni to ni lo ko bajoɗom yimɓeɓe e hombo tampi ko gañoran tampi min taxi fi mi ƴattima manki hatta an en kawri han hatta mi ƴattimama hatta watta ha ho ko mino añima manam noon mbami neɗɗo kono ɓe mbiyo ma fulɓe mbiyo neɗɗo kono wayni nanguirte par ce que han an a roki o an a mijanta kom ɗo a mijanta ko hoorema ko boni walla awa ko mijantoɗa hoorema ko toujours mijano ɗum goɗɗo pour daɗɗa ko ɗum o kadma avantage ay ko ɗum waɗi ko ɓuuri hewde ko min ko ɗum ɓuurimi okkude doole tawana ono entourage ono wiire ko wiire ɗo jooma e dole goni ɓaawo am e finance kam mi liggaki mi dawani mi hirdaki ɗum ko tagodi am tan wonni par ce que ala biyoɗoma min ɗum jogani menti ɓuuri famɗude ananta ɗum tawanno leɓama ala biyoɗoma ɗo yo mi nuldi ka taski naggam capture weefo ɗi nin walla orange money o awa ko ɓernde lamde ko keɓɗa yo bokka yimɓeɓe ɗum ɗi moƴƴi he neɗɗo wari añan wari goɗɗo hono wiire gañantumago ɗum waɗi ha neɗɗo heɓta ko faala heɓde ko par ce que an mbiya mi heɓa ɗo 5000 han wulure mbiya han taxi heeɓi 5000 jiira han wulure mbiya ala kulli al ɗo he nge mudde 19 heɗa heɓa 5000 alors ko Allah waɗani programme keɓa 5000 a faami awa ɗin yimɓe poɗi accirade hakkille mana toujours en o dal par ce que neɗɗo wonɓe jiɗodira jaam ko yimɓe jiɗodira jaam mana ko jiɗanɗa hoorema ko juste yiɗan ɗum goɗɗo par ce que ala jiɗanoɗo hoore mum ko boni ala jiɗanoɗo hoore mum sokede ala jiɗanoɗo hoore mum kara ala jiɗanoɗo hoore mum accident ko wiya tan yakari wadde ni kono an a wirani ala biyoɗo hoore am yami wadde ni a faami awa toni helɗo Allah ko waɗi he neɗɗo yo ɓuuri he neɗɗo he min ko ni Allah waɗi min kon titto o mi yahata mi ɗala te Afrique ɗo kala gommi han siko Europe gonnomi han ananano e wiye o ñande kala arti Europe warte ñande kala mo arti Europe mbo hirsere walla ko aéroport mo nanguere mbo soke alors ko ɓay ko Afrique gommi pour l'instant o wattu ɗo a nanta ɗin ɗi leeɓe par ce que min enen gondi ɗo e to hiro waɗi yo min heɓiri mi yahat jemma non sécurité mi ala sécurité to mi yahat mi arta eɗo jimmi mi yaha eɗo jimmi wonde he yimɓeɓe kala mi wonda heɓe ƴattimi kala des fois mi wonda heɓe monaniɓe kam kono ɓe keɓtanta kam ɗum noon e piiw laaɓoya toni ɗo mi yaha ha ko mbimi ko min komi ɗalat kono na wolde ho dampoɗo leydi mbo Allah tagi dampoɗon leydi ndi o woodi ko wawanta kam walla e woodi ko watta kam ha nanga wona ceerno o wona dabari o wona alhaali o wona buwaya o yimɓeɓe koye powroro ha ɓe tenkat ɓe jaahi noon ɓe mbaɗi noon koye batta ko piiw première fois deuxième fois troisième fois rati joni ɓen tenki ɓen daara ha joni mi woni hombo par ce que min ala pa biyoɗoma min biyoɗoma ni ciformi ha walla wiyama ɗi famimi ni juste ha wiyama ni famirinmi non ko laara ko kalɗa ɗo ko piigo a waɗɗum yakare affaire ceernaɓe ou bien c'est comment ɗum komi holti min komi neɗɗo koltiɗo manam ana hooli hoore ma ko aɗa ande a ɗaltani hoore ma mino hooli hoore am mino hooli toni hoore am par ce que waɗani sorale ho Allah mo tagi tardina kam walla Allah mo tagi baara kam walla kallina kam walla fallina kam mi waɗani ɗum sorale Allah mo tagi bimami mi waɗani ɗum sorale ha min ko Allah aninin mi no waɗoyra kam beru dapere ko bammi ko boni ko ko bammi ko ɗum ko Allah ɓittinimi no mi mbaɗata kono na tagaɗo ɓittinani min taga min beru tagaɓe gandumɓe ɓe mi wawi ɓe ok tagaɓe ɓe mbo andi ɓe ɓen ko makko wawi ɓe quoi ɗum woni haala taxi on jii hande ko makko men gaddunoɗo est ce que ɗi woodi ɓe batta bigop e sawɗat ɓaynodiren quoi par ce que temps aussi émission fuɗɗi juuɗe quoi ok joni mi salmini ɓeru yiɓɓe kamɓe e abonné ji am ɗi foof TikTok o ko mbiyatmi ko ɗum ko suka yara wonni hande wawi ɗo weera ɗo walla deno émission tan wiye taxi maayi hay hunde kontu makko waɗe banir walla waɗe signalé o udde ɗum ko affaire suka yara woni jarani ñamidiral wonano jaliyaro hay jaliya o jarani ñamidiral par ce que jaliya o ro baɗiyoro o yettaki ron koɓe ñamidiral gongal hengal ɓe keɓani on rendement manam monodiral ngal ɓe keɓani ɗum taw no tempo tan ɓuuri moƴƴude par ce que mi salmini noon kala baɗɗom abonné walla kala bawɗo kam larde
mi salmini ɗum mi ko jiɗami hoore am ko mi yiɗani ɗum par ce que ala mo noddum mbiɗum ar waɗam abonné kañ wela ko taski watta ko ran ari waɗi abonné ɗum noon mino welti hen Buy machallah mino weltanima a noon ko a miñirawo am mino welti hen e hono wiide intervention depuis ro wani haaldano kono ko hikka Allah hawri ɗum waɗi ko Allah waɗi yo ko ɗum ɓuuri moƴƴude mataw ko hande ɓurno moƴƴude he meɗen ɗum noon mino weltima Buy he garal mon he ANSD e frère ma o mi welti Buy machallah. Ok, on ɓe bira taxi mbalo hande men garno ɗo men kawre makko ɗo der tawne hamma hande ɗo men garno e der Ivan avec GCD derrière la caméra. Gars, abonnez-vous, likez et partagez, c'est comme toujours avec Barou Mbalo. Peace.